andi Idi Amin ki kala do mo ala nyije on watu do nyije ko min ni Idi Amin soi-disant général à la retraite ko ita ko bantano do nyije mum iwi bien entendu c'est des sources claires que je vous donne hande ko kanko dogino yaru de France dono message do ko futa buri concernude hande be doggude yawgol France parce que nane yewtere Mamadi Doumbouya nden telen kindia o wi on hondum o wi kanko himo souteni Mali fermement c'est-à-dire hay goto ittatabe pa e fi soutenugol Mali fewndo ka wowli dum ministre makko de la défense no nder France kon non labi moton ko dum yarata yewtugol on do bawto ka force spéciale formete bawto ka Alpha Condé landi o président Tchad fe indo wete do Idrissa Déby wobe namo Idrissa Delbi on fami bawto ka tawata be o falama ko ete confond de déroulement en Afrique Alpha Condé non foppu no andi fenade makko no buri birye di yorongal kala ko memirda taway no ngadi Alpha Condé ndari taw ko no hebirta mbuudi a République de Guinée o tawi ko yo addan on nawnare burde wonde danger nden no wiye Ebola o gerje nden do ha o ronki hidon andi o addan no nawnaje catégorie ko hulbini de République de Guinée o fi ko wiyete kon loni e ko nandi tataydi yo wallito mo heba mbuudi joni non hidon andi be wi décapité wawata doginte bateau wonde wa isela Guinée bebe wasi Mamadi Doumbouya no jetta en otage wa itana Guinée bebe wasi no leji di woni yarde no e rassemblement mo Mamadi Doumbouya jogiti on wana goto bawto non ka wona to den do gokku anditi den ko feeta kon ka der pale der ton bawto ka tawi kulongol Mamadi Doumbouya hulingol o alangol dadude sabuna ande so yi himo mobude hay kander pale ton photo ji yaltudi din ha hande goddo wonata e nder pale o yako légitime ha kander pale hay ka toilette ji ka sofete don takite hara ko jogi do finkari dari minebi on yewtude wion Mamadi Doumbouya hay so yaay toilette ko finkari utirta ba makko awnata nder ton ndemo yalta o habba pantalon makko on hara hide charge finkari din himo habba pantalon c'est clair des images tawata ko 3 étages parce que ndo buyi ha hande alla wadali sabu on hebali on poids don natugol e nder pali o mayni ka ba o pale kono natali nder ton donc dum non kay no tawa e wongol des hommes forts tawata hande e awawi natugol e nder pale walla nata e nder banque anda kono dum woni ni ka nder pale denne image hollude din nder ton nanto dirak holli image buyi no Mamadi Doumbouya woni yaltirde e no woni natirde joni non o wiyeteɗo Idi Amin ko bandijo hulɓiniɗo kati sabuna ndi leydi ɗo ko yimɓe tato woni ndi bonnude ha nayo ko yimɓe tato ha nayo woni bonnude ndi leydi Doumbouya yalti on famine mo ton parce que taw Mamadi Doumbouya o laki accugol Idi Amin ka nder capital ya Kindia jono dans ce sens Idi Amin fewno ɗo hewti France e non ko hewtiri mo ton kon wara mo tori français ben wadugol base militaire nokkel didi e nder la Guinée déjà tan Alpha Condé me wanno alerte on base militaire non mo be fala wadde on aro non wo ko e nder labe fi on dum e nder labe voilà parce que Guinée be no doit famude fewno do ni yon andu wana sendu dale monana ko leñol pullo fuuta nyande go idon ande Alpha Condé prononce no e conférence o elminande julirde wonde katakko aéroport jarabi do wowla on 6 fewno do parce que ara ka tawata buy yaltino yay dum Alpha Condé wi taw valibe ben ka der capital ko mabe itta bumi be woni sonnabe woni nandita be dum e tenta tu boye e Alpha Condé fala no wadu gollon lit e nder dum non si fokiti hare Guinée ara e gol problème parce que CNRD hore mu be wada fo attaque ji be wara yimbe
soit disant ko be da woni wadde dum o yide balde do maccu do bale jono yeyte len fuuta ton no hollira misi deji ko nani tata dum no wola birdire jonno jaman ko yo faamu Mamadi Doumbouya odo ko ewtiri ba makko konko diviser pour régner jonno ni tiamin hewti France ko ewtiri mo don e wi'ugol yo France walluɓe ɓe heɓa base militaire laɓe e sigiri jonnon français ɓe jaɓiray ka hunde wotere laɓe on ɓe ronka jaɓude kono sigiri ɓe jaɓay waɗugol base militaire ɗon je veux dire pourquoi ko ɗum andirta e min yomɓe ko layi fuu ɓe ko bulawɓe siga mum ala catégoriquement hay calculɓe ala jon si tawi lagini ko yo dogu yara France fi yo France walluɓe jonno wono wonnoɓe hekkude ɗo ɓe lagine ko pays indépendant et souverain hontono woni hontono ɗum donc moynima porto lamminta innu pay kusare wi o fenay honto ande ɓalejo laamita e portojo ala ɓawo makko hiɗa wawi wonde a respectata conviction ji maɓɓe ɗi kono noon sa laamotoɗo a wona e ɓawo maɓɓe donc c'est clair et net telen noon sigiri kanko Idi Amin ko autorité ko ɓe jonnumo mbuuɗi o waɗa conscription jonnon ko fenande noon awa ko ɗon noon min Idi Amin ko ɗon mi baaroytama par ce que a famani mi haalanama ɗo noon par ce que aɗa andi fenɗo ni ɗo darudela ko secret mon kadi moni yaltinde ɗo dans ce sens ɗi mbuuɗi ɗi yata toregol ɗon fi waɗgol conscription de base militaire ɗa sikkude français ɓen ko commerçant pour le Fuutanais da sikkude français ko commerçant pour le Fouta adna o ka satti ɗo ko français ko hombo ƴettata mbuuɗi jonno yo darnon e burude base militaire ça ne marche pas voilà dans ces causes porto ɓen taw si ari taw propose ko sika ɗin tragédie ko ɓe wiyatama kamɓe ko 70 en 30 bien entendu ko ɗum taw ya toon taw signe so signe ɗum noon kadi na onon kadi ɓe jonnata portoɓe jon ɓe ɓino hakkilgoy andi si min on o sorigine ko layi fuuɓe ɓe sikkay ko sama kala mi woni ndaare depuis 2010 addi fewndo ɗo tous les bases militaires français ɓe darnata kuurude ko contenaire ji ɓe addata ɓe joɗɗina andi min on Idi Amin o ko bulawjo si goɗɗo ɓawli ha nandi e kerol andu waɗa hakkilala ɓe dekkino beere ha joni ɓe anday ko ɓe faala donc si coup de France à la John Mboudi Darnon Tchoudi, ko base militaire français, ça c'est fini. Aujourd'hui, quant aux Français, si vous avez une base lady, ko conteneur qui est à Jotina. Na de vu gol jama ngara do darna wada di piji do son joni be teremo ko conteneur qui be woni atuda be Jotina no. Din conteneur qui go ino mari dande tuma be fala ka di déplacer do be déplacer to be ya. C'est très clair. Donc c'est ainsi qu'il y a ici là en France qu'on fait là dedans. Johnny donc andi ton kadi Mali et France ko wadiko. Donc andi ambassade don no rada France 24 kadi autorisé à kander Mali si be John na manini base non parce que no andi ni be mari base di no kelidi be mari ko yete no Niger et no keli gono ton no Tchad. France be jogiti di base no yino do foko be rada ko be ataka e Burkina. Johnny si be John na ma base la Guinée. Oika encore takabe jabay mais ko Idi Amin sikata ko ombuɗi ko faalaɗa awa a hendo itako miɗo andi noon hiɗa tonni hiɗa négociede fiyo ɗum ɗon laatu ko beppale sa sikkiɓe jonnete pippiru ko fenande fus a hendota ko pippiru siɗa faala artu a waɗata ko noon parce que déjà on a remonté l'information sur l'écoute mais remonté information jiɗi ande ɗon ko aroyta ɗon ko don tawata sendudele feƴƴino ɗon aw ko ɗon anno kon valeur présidentiel dudalen au niveau international hande jama ko fuufala fuujo mi nani no wiya Eli Kamano ayɓe kidnappimo entre cause matoto o fesi yade images ayɓe ariti Eli Kamano ɓe naɓimo ka nder prison o wulli gonɗi ɗi yalti hande ko woni hekkude ɗo wiya jama on si j'étais à la place de Sendou Dalen je vais répondre à l'appel de Kiev. Andy, no Yurmi, ça fait pitié de voir aujourd'hui certains individus mal intentionnés qui se lèvent simplement. Si tu ne vas jamais être, tu ne peux pas être à la place de ces loups. Durant toute ta vie. Waouh, Tawondi.
Eli Kamano, on doit te mettre à ta place. Parce que, si vous voulez quelques monnaies, il faut la théorie, comme la comme Odilami. Et ça y est, Eli Kamano, nous sortons si j'étais à la place de ces Loudalen. Durant toute ta vie. Tao, Amiara, Nima, comme, Haï Ibuli, ça fait la cam. Aïe, aussi, Haï Ibuli, ça fait la cam. Eli Kamano a fait des albums. Il n'a jamais ramassé un trophée national ou national. Non, non, international. Même Takanazayon l'handicapé là, il a gagné des trophées. Mais Eli Kamano n'a jamais gagné de trophée national d'abord, ni international. Il a